musidɗo si siɗɗo ma yahi leyɗe porto tawi golle makko o hoccugol teleji bonɗi pine lannuɗum firgoji haray o perdi ko ɓuri mo moƴƴande haray ko artugol lagine terto fin manifestation force vive parce que mi fenantama de si tawi a heɓi musidɗo yawɗo aventure tawi golle makko ɗen ko yarugol beere ha wawa ɓe mawɓe ɗo haray ɗum ko perdi adna e lakara yimɓe men buyno leyɗe porto ɗo ko puydam ɓe jokki ton hoccugol teleji bonɗi passoirji firgoji lannuɗi pine bonɗum otoje permuɗum ɗum no yurmi so yehi ha leyɗe porto tawi golle ma ko indugol meɗen mari ɗo oto angal 4.000 euros meɗen mari ɗo oto angal 2.000 euros andu ko perdi ko ɗum o adna no yurmani mo jokka sobe donc aray ko andingol on siɗɗe yiɓɓe yimɓe men ɓen buy wakkilaki leyɗe porto ɗo ɓe waɗata golle okkayɗe mbuuɗi ko ɗum nde ɓe ara ɗo haray ɓe ronki kof goɗɗum ala na tan na mbuuɗi na wonki perdi aduna perdi lakara sa yehi ha leyɗe porto tawi golle ma ko yeyugol tew buuseri haray ɗum ko haaju ko ɗum buyno fubbori Nicaragua ɗo hande ɓe ngati kollu hiɓɓe ngati kollu sabuna Amazon on no rondude ɓe dolle tedduɗe dolle noon kurkadu noon sabunari ka hakkille maɓɓe ɓe sikkude si ɓe naati Amérique mbuuɗi on ɓe hoccay dey hari woɓɓe fuɗɗike blokude ay siɓɓe mum Afrique ga kono ɓe duwama famude kamɓe kay wata ɓe naatude e hoccugol téléji bonɗo e firgoji e lan toro duwañi lagine o jeejaɓe hande kadi otowal singal feƴƴi 10 ans tangal naatu lagine ɗon ɗum ɗon duwañi on no duwa wakkilade ɗum ɗon lan toro président de la république on si otowal feƴƴi 5 ans watangal naatuka leydi men ɗo par ce que e wi lagine c'est notre paradis à partir de maintenant otowal si feƴƴi duuɓi 5 tangal naatuka leydi ɗo si ɗo wattani yila otoje wonɗe arde ɗe lagine ɗo fewndu ɗo nini o sorti d'usine ko 7000 kilos 5000 kilos 3000 kilos ko ɗum ɗon kilométrage ko ɗon ngal dogata kono yaw o yigoye diaspora o fewdo ɓe sikki ɗo mbuɗɗi sansete o ndari ɓe feeti awa yawgol hocca ɗo firgoji bonɗi téléji bonɗum e passoir ji inna no addande guinéenɓe ɓen e donka fele no ɗum lanni laamu ngu daroto fi ɗum ɗo no ɓe woni darorde ni fi koronti en e koronti ɗe sabuna o banki tombolo lanna e ndi leydi lagine ɗo mo kala yo darto ka wontiri ɗum ɗum falno gandintinde wassalam on jarama ɓe mawɓe ɗo yo Allah jonnutuɓe hoore maɓɓe ɓe huɓɓi dey